Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on do'anama jaam Allah nde wonno kam woni bajjo baɗowo ko weeli ɗum te hay goto ittata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alarba balɗe nogas e joyi e lewru mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo moon jaydeji arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande ko yowti e ñamande suuɗade tawa noon ko laamu Diomaye Diakhar Faye de jorɓa hen hondu jaydeji ɗi foof ɗi dawi ɗi bindi hen ha tagi jayde le parlement windi ko emprunt via les total returns swaps et l'article tendancieux du Financial Times Diba sort de sa bulle hina wayno tigi tigi de kabaruji gimmi toon to wuro wiyetengo Financial Times hollirde no Sénégal de ñamlima koppareje kewɗe toon to Dubai de hina wayno omo gaɗaɗa kam jogui jagorgal pangal e koppareje e ɓamtare de woni ministre de l'économie et des finances kam Diba de yalti tigi tigi wi kala ko jorɓa hondu fana e laamu Sénégal de haydara ko woni hen gonga wi kamen kam ɓe moggani ñamande hande ɓe moggani ñamande janggo e wiide jayde le parlement jayde nde ɓesdi hen ko la mobilisation des ressources publiques repose sur une stratégie formalisée dans la stratégie de gestion de la dette à moyen terme hina wayno tigui tigui de no yuɓɓinirte ni ha ñamande naata e nder lesdi kam omo gaɗaɗa ka woni Diba dey kam tigui wi ko kala ko fayi e ñamande e koppareje poɗɗe nanne e nder lesdi dey woɗɗo ɗe poti rew tawa koɗo laaɓi ɗum noon ala ko mogga ala ko suuɗa ala ko woni hen sutura e wiide jayde le parlement jayde l'indépendant de wi ko gonga tigui de haydara ko niɓɓi hen haydara ko woni hen ko ganduɗa ɗum fewani walla ɗum laaɓani noon tigui jayde de windiri ɗum emprunt des 650 millions d'euros utilisation d'instruments financiers de type total returns swap le ministère des finances et du budget rejette toute opacité hina wayno tigui tigui de jayde de windi ko haydara ko niɓɓi e ko ganduɗa ko kam ɗo woni e ñamande nde ganduɗa kam nde ƴettoya toon to Dubai saabu kala ɗo nde fotno rewne e ɗereji e kayitaji de rewnama ɗon ɗum noon ko wiide omo ganduɗa kam jogui jagorgal pangal e koppareje e ɓamtare woni ministère des finances et du budget jayno de ɓesde hen omo ganduɗa kam jogui jagorgal pangal e koppareje de yeehi toon to suudu sarɗiji wonno ko balɗe nogas e jeenayyi e lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego de laɓɓini kala ko fayi e ñamande isi noon e koppareje gimmoratɗe caggal lesdi heɗe nata e nder Sénégal e wiide jayde l'indépendant jayde vox populi de nunɗe ni gonɗe ni kala ko gandanɗa ko de hino fayi e ɗen ɗon koppareje gimminiɗe toon to caggal lesdi gam natde e nder Sénégal wi haydara ko niɓɓi hen noon tigui jayde nde windiri ɗum utilisation des instruments financiers de type total return swap le ministère des finances exhibe ses preuves d'absence de dissimulation hina wayno de kam on mo ganduɗa kam woni Cheikh Diba de joguiɗo jagorgal jowtingal e koppareje e ɓamtare de yaltini kala ko wonata ɗereji e kayitaji kolliratɗi tigui tigui de kam ko waɗi ko koko laaɓi isi noon ko laamu Sénégal waɗi ko e addude ɗen ɗon koppareje nder Sénégal de haydara ko mogga hen haydara ko suuɗa hen ɗum noon wayino ko jayde nde windi ko les 11 points de clarification du grand argentier de l'état Cheikh Diba hina wayno de addi toɓɓe sappo e goho ɗe gandanɗa toɓɓere hen kala hende laɓɓina tigui tigui hoɗo ɗen ɗon koppareje ndewi ha ɗe naate e nder Sénégal e wiide jayde vox populi jayde le quotidien de no goɗɗum addiri ɗum hande saabu winde ko emprunt de 426 milliards à Abu Dhabi la véritable dette odieuse hino wayno tigui tigui de jayde windi ko ñamande tolnotonde e temedde nayyi e nogas e jeego e milliard uji koppareje men ñamlaɗe toon to Abu Dhabi de hino wayno ko nden ñamande ɓuuri ɓalwu ko nden ɓuuri niɓɓu isi noon ko nden ɓuuri bon noon tigui jayde le quotidien windiri ɗum ɓesdi hen ko la maladroite réaction du gouvernement hino wayno noon jayde nde yiɗi wi ko laamu ngu de yiɗino yaltin gam etade laɓɓin nden ɗon ñamande e so wi nde laaɓata ha janggo nde laaɓata ha bada jayde nde ɓesdi hen le FDR demande une enquête parlementaire hina wayno goomu politique biyeteɗo FDR de wi ko yo tefo mawgo waɗe hen tawa noon ko ɓeɓe gandanɗa kamen goni fiiliɓe leppi suudu sarɗiji de woni député ji ɗi kamen mbaɗata gon ɗon tefo woni on ɗon enquête parlementaire e wiide jayde le quotidien jayde yor de windi ko new deal technologique Sonko mise sur la jeunesse et la souveraineté digitale hina wayno de ko fayi e kaɓirɗe kese de e no
ɗe liggorte e no ɗe gollorte e nder Sénégal de Sonko de woni keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de watti yakar mum no feewi e sukaɓe Sénégal e sinon kala ko wiyete souveraineté digital tawa noon hino woni ko Sénégal jiya hoore mum e ko fayi e kaɓirɗe kese he ɗum foof de Sonko hombo hen watti hakkille ko moƴƴi e sinon hombo hen watti yakar mum e wiide Jayde Yor windititi le premier ministre Sonko a officiellement lancé le New Deal technologique, un plan ambitieux destiné à transformer en profondeur l'économie et l'administration du Sénégal. Hino wayno tigi tigi de kam on Ousmane Sonko de tambilta walla de heynato udditgol miɗen ngal ɗon pottital mangal tawa noon hangal fayi e kaɓirɗe kese de hino wayno ɗon tigi wi ko siko tawi ɗum waɗama no ɗum hannirta ni hino wayno kala ko fayi e administration woni kayitaji e ko wayi noon e sinon ko yowiti e dañal e ɓamtare ɗum foof de ma ɗum weeb e sinon ma ɗum moƴƴi e nder lesdi Sénégal de e wiide Jayde Yor Jayde l'informé kam artiko e ko wiyete ko ressource extractive hina wayno tigi tigi de kala ko ACT e nder lesdi tawa noon hina hutore wayno ciment ko wayno or ko wayno zircon e ko wayi noon ko ganduɗa e nder lesdi ɗum ittetede Sénégal mantanima hen e nder aduna he no fewi saabu noon tigi tigi de hollirama kam ni no waɗratno ɗum de koko laaɓi e sinon koko tegui e lawol noon tigi Jayde nde windir ɗum ressource extractive dans les secrets du succès du Sénégal, sacré champion mondial de la transparence extractive avec une note de 89 sur 100 hino wayno tigi tigi de kam si tawino koko ɓetete e sinon koko werete fotde Sénégal e gonɗon sengo de woni asde mbiɗen e nder lesdi gam ittude toon kisal de hino wayno Sénégal de temedere nde ƴettuɗa kala ko tolnoto e capanɗe 69 de Sénégal dañi ɗum hen Jayde nde windi ko CNITE Sénégal devance dans le rapport 2021-2025 le Royaume-Uni 87,5 et l'Argentine 80 ɗum noon wayno ko rapport o mo ganduɗa kambo yaltina e hitale ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi de hino wayno Sénégal daɗi Royaume-Uni e sinon daɗi Argentine e wiide Jayde l'informé Jayde Libération de arti e ka guyka mawka ɓaleya batka toon to banque biyeteɗo UBI hino wayno de tigi tigi koppareje kewɗe gujjama toon noon tigi Jayde Libération windiri ɗum accès frauduleux au système de UBI Sénégal 1,143 milliards de francs CFA volé hino wayno de ko tolnoto e milliard goto piccal temedere e capanɗe nayyi e tati milliard uji e koppareje men de ɗe gujjama e jemma goto hino wayno tigi tigi de ɗofgol koppareje ɗe ndewane e lawol woni retrait frauduleux de tawa hino wayno ɗum waɗama e jemma goto ɗum noon ko e sakuji on ɗon banque tawa noon ko e nder Dakaru Thiès e Kaolack ɗum waɗa noon tigi Jayde windiri ɗum 3421 retraits frauduleux ont été opérés en une seule nuit dans des GAP à Dakar, Thiès et Kaolack ina wayno noon ɗiɗo e ɓe ganduɗa heɓe miija kamen mbaɗi ɗum ɗon de ɓe nanggama e sinon ɓe naɓama kaso noon tigi Jayde nde ɓesdiri hen 2 suspects interceptés par la division des investigations criminelles et déférés hier alors qu'ils tentaient de quitter le pays. Plusieurs membres de la mafia recherchés hina wayno ɗon ɓen ɗon ɗiɗo nanggaɓe de ɓe ettotono dok ɓe jalta Sénégal e sinon ɓe nangga ɓe naɓa kaso hina waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa de ha joni heɓe ɗaɓɓite e on ɗon alhaali le e wiide Jayde la libération gasniri toon roɓɓindo Jaydeji min hannde ko Rewmi Quotidien Sport Plus sabu windi ko CAN 2025 attribué au Maroc. La Fédération sénégalaise de football a officiellement saisi le TAS c'est le tribunal arbitral du sport hina wayno tigi de desewal potngal loppite weeɗe Maroc tawa noon ko e kawtal gendiji fukko kosguel e Afrique hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi de hina wayno ngal ɗon desewal de ngal siwa immo Sénégal de sabo Fédération sénégalaise de football de woni goomu o mo ganduɗa kambo jogui fukko kosguel e nder Sénégal de bo kalmo yima e goomu goɗɗo gonɗo e aduna he de tawa noon hombo ƴeewa hombo toppito ko faye e coftal ɓalli woni tribunal arbitral des sports noon tigui Jayde Rewmi Sport Plus addiri ɗum hannde e ɗerewol mum adunol bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hannde tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o